hay si wi'ama yo yoɓ ujunnaji sappo peɗe ñanma ittat tan yoɓ yo aynaɓe laaɓadir deedi no feewi ɓe mbawa sokati neɗɗo fof wata ñan neɗɗo ko jogui yo aynaɓe ballotiri ɗum nafa ɗumen ɗum nafa enen fof noon kaw folli men ɓe homo woni folli kay folli jiya hoɗo huuɗi kay hoɗo woni hande min folli jiyami ko mbafar kono mi ko caamin mbafar jeeyami kono komi dillowo gaynaka tigui tigui ha fakiti heewi hen ɗo gandanɗa hoore ma mi rewde nayyi joni ɓuuri mi jooɗo ko dolli kono de min jooɗi dollini laka dolli nde waɗi huɗo woɗe o ko nafani nayyi ɗi min tawi ɗum ala entere min eggi dolli min kori kuumu ɗi jamanuji kono min hayso Allah ittani ko wanno si renaki ko waala min ɗon to sabu minen kala nayyi ɗi moƴƴata min kewani ɗon won min kewani tan kono nayyi ɗi moƴƴata eyyi ɗum noon men ɓe hande ani ɗo a kuumo ko département mbo Linguére en ɓe ani jogui gaynako ko wiyete ko gaynako nayyi hande a naati e gaynako ko ganduɗa ko ɗum gaynako nayyi ɗi ganduɗa biyete gusura wonde hitande puɗɗiɗa wadde e yillade gay kay hoɗɗo ɗaɓɓoyɗa gay pour wondene wawde dañde nayyi busura min 87 puɗɗimi sohn gaari kalalli busura guila ñallal ñanma ha ɗo ɗo jooɗimi simi yi gaari hattami sohn gaari tan ko wahde yiɗ kono simi yiɗimi calculta coggu gaari catgol mum e beɓɓol mum mi soodat tan mi soodat tan abitorgal lawil mi soodat tan e deuxiémement one mi ala hen ricco gaynaka ene kam weeli no feewi no feewi ha kala ɗo gaynaka wawi won simi yi ɗum nana ɗo gaynaka tan mbiɗa contane muɗum eyyi ɗum noon min mbi jin jiiɗo gooleji ɗe ganduɗa ko ɗum gooleji gusuraji e foti hono jeeyata gooleji ɗe kama ɗam ɗo kosam ɗam ganduɗa heɗam ɓeɗo rewɓe ɓirat e hono mbatton ɗam si on ɗam ɓiri kosam ɗam dana simin ɓiri ɗam ala nafoore saabu min ngala ɗum min jiiɗa aɗa andi joni ɓira ga e kosam ha kañna kilométre uji 31 nawa toon bidon ha kantina jeeyama temedde nayyi aɗa andi ɗum wona intere ɗum wallani aynaɓe bidon foti hono lettereji bidon ko wiye lit ɗile liɗɗo joni temedde nayyi ɗi jeeyete ceel aɗa andi ɗum wallani gaynaka ha taki min gami ɓirgol ngol no feewi min dañani ɗo min mbaɗi kosam ɗam e ɗum amen yakkani no feewi tani simin ɓiri min daña no min jeeri kosam ɗam ɗo mi yeeye ko moƴƴi ɗam nafa ɗum jaknatan amen kono haɗa andi joni ɓira han lettereji nogas nawa jeeya temen nayyi aɗa andi ɗum wallani gaynaka eyyi gayɗi ɗi ganduɗa heɗi jiimi ɗo woni amélioration génétique ɗiɗo gayi hoko jeeyata ndi ɓuuri ndi famɗu coggu abbi dow min kala ngaari ɓuuri ndi famɗo coggu o nam kew min yeeye ko million e temedere kala ɓuuri ndi famɗo coggu ko hen ɓuuri min ndi yeeye mbeɗa amti yeeye ngaari million ngaji ɗiɗi amin ay million ngaji tati mbeɗa yeeya ngaari mbeɗa yeeya ngaari coggu moƴƴo no feewi saabu min nam ko moƴƴi mbeɗa hen tampi mbeɗa hen wadda ko kala ɗo min goni ɗo ceeɗu waɗi jamde nonde lordata amen ni ene ɓurti saabu dognata wotama tan ha jottoɗa bitikel seɗɗo cooda yeeyma ko weeli ɗum min mbawa dañde ɗum min jottore rippase en tani men daña no min jottore rippase min jogui kotaji min cooda no min mbo poti sohru jamde tampinta men ɗum noon min dañani ɗum minen en yi daara ganduɗa ko ɗum wuuro ngo ganduɗa ko ɗum marché emo ganduɗa ko ɗum aynaɓe fof kawretta ɗon e département Linguére usine aliment bétail ala ɗo ɗum feera ɗo won ɗum wonani ɗo nima détail min ngala ɗum ɓe coodoyat tan ɓe coodoyta ko mali biƴƴe ɓe gadda ɗo ɓe jeeyta amen ɓe jamde nde amen tampini no feewi saabu jamde so tawni min balla min keeɓi kotaji neɗɗo amen fof cohluɗo sooda dokno oto mum haɗa isine woni daro sooda sarsa han ten fokkite nawta wuuro ɗum nafa amen kono min dañani ɗum ko commerce aji tan min coodata est ce que si on ballanoma ha kay mbawɗon ƴettude haalis mon mbaɗɗon ɗe usinaji he beele ministre o wawata on wallude pour dañon subventionné koye moɗon ganduɗa gaynako foof joguiɗo eko joguiɗa ko oɗo valeur si waɗi déposé haalis muɗum ɗon ɗo banque riɗɗi hakkude mum usine aliment bétail o beele fotani won ministére o inama wawi waɗande subventionné si nayyi keyɗi mbawa dañde toon aliment lewru foof jaltina 20 tonnes mbawa jamnude nayyi ma
kadi garta bersiya kadi tottuma alima kadi mbawa kadi jamnoni ma beele ɗum fotani wonde ministre o waɗa ɗum kam min hen jogui yakar saabu ministére o wona sokot ko moƴƴo min jakori kala ɗo min ballani ɗum hen kala hen ɗo ganduɗa bawal mum yettema ɗon ma min ɗum dañ saabu kam wona sokon no fewi ko moƴƴo no fewi te ko miñamen ko kuruka amen ɗumen min jogui yakara ɗum te mamin ɗum ballina hen hikka ni si Allah jaaɓi saabu jamde nde amen tampini no fewi kala ko ɓuuri amen tampin ko jamde nde balke ɗe ɗe ndewani bolol saabu balke ɗe joni en gañat yo huɗo men dore ɗo mbiyen machine men moƴƴani tawa Allah yiyani seedaki machine ko moƴƴo joni balke ɗe fof ɗi jaɓadira ɗum ɗo ɗo potata hon nayi ma moƴƴo sa hoɗi ɗon ɓe nodda ka e to mbal kamɓe wota toon yarnu so ari toon ɓe nodda ka gambal kamɓe so ari toon wota toon yarnu ala ko mbawɗa hen ko gaynaka bon ko min goni mbeya keela tan min goni min gaynani gaynaka pewko saabu jomen balke ɗe jogui hen cokketagal e ngal ɓurti ɗum fof koko fonno reklede ɗum ƴeewe saabu balke ɗe baydol hay goto ala balka jogui balke ko laaɓa kono reɗɗiɓe hakkude he ɓe ballane balke kala façon tampere men daña balke ɗum noon en mbiye wondene en poti dañde ko wiyete courant pour mbawen dañde usine aji pewnoɗi aliment bétail kono en poti dañde ko wiyete ko courant beele mbawen dañde eko wanɗa ɗum woni unité ji kosam ɗam ɗo kosam rufoyte ɗam natta wawa rufiyede aynaɓe ƴettaɗam no jeeyi beele fotani hande ardiɓe aynaɓe mbawa dañde eko wiyete ko auto ji frigo ji gara naƴƴi kosam ɗam tawiɓe ko rema ɗum fof dañ beele mbawa dañde auto ji ɗi ganduɗa ko auto ji frigo ji ɓe totta e sukaɓe aynaɓe ɓeɓɓe aynaɓe heeɓi dohna heeɓe garana kosam ɗam subaka heɓɗam garana kikiyen heɓɗam naɓa to ko usine aji to ɗam wawa sodede pour aynaɓe daña hen eko ganduɗa ko ɗum beele fotani hande ministre o walla on a ɗin ɗon auto ji ɗin ɗon auto ji si ɗum dañanoma kala gayna gonɗo liside amma yi hoorema ha natta jaada saabu ko addata ɗum ɗo ɗo min jooɗi han so tawni men jogui ɗo min jeeyi kosam ɗam min mbawi subaka fof min ɓeɗa hedde temedere litre kono min dañani ɗo min jeeyi kosam ɗam ɗum hina woni ko jagni amen no fewi min gayna tan min jaaha kono min dañani ɗo min jeeyi kosam ɗam tan andi kosam ni ne wayi moƴƴo ni ne wayi heew nafoore so tawni men dañ ɗo min jeeyi kosam